Jamma jowaale mon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe, hannde ko aamde 14 lewru juko, hitaande 2023, ina hawri e altine 27 lewru haaraan, hitaande 1445, fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere inneteeɗo Allah inne, mo innde Allah innete, innde mum rewne heen, yo en ñallu e barke makko. Juulde mawluudo ko ñande naasaande alkamiisa 28 lewru silto hitaande 2023. Mayram Abdul Jallo, debbo mo Jowol, o wi, Pulaar wi, mawɗo weeɓi ko liɓde, kono weeɓaani funtude, ndaw ko selli, banndiraaɓe debbo tedduɗo. Natal meɗen hannde teddiniraama denndaangal pelle pulaagu winndere, Holko mbiɗa pullo? Fedde ɓamtaare Jowol. Kuɗol, Tandine Sy, sawto, Koninke Leñol, wallifo Amadou Alhaji Ly, ɓurɗo noddirde Ndikkiri Joom Moolo. En jetti denndaangal banndiraaɓe waɗnooɓe tigi ballal mumen haa natal ngal waawi laataade. Ɗum noon, yo joom jam waɗan en jam. Njaaraama.